Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Derɗiraɓe en bolwanan deydey sifa nangardam deydey no deftere Allah waddani en be no sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama waddani en. Derɗiraɓe, nangardam ɗon mari ahammiya jamu. Nangardam ɗum hunde himmiɗininde ha sahago julde ɓi adamajo. Nangardam ɗum sarɗiwol nder sarɗiji sahago julde. Mana man si nangardam ma wona timmidiɗɗam nden julde maɗa bo laato sahinde. Derɗiraɓe, nder ko wanginanta en ɓural nangardam, annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata goto moɗon to o nangi o looti yeso mako wurtodake be ndiyam ɗam o lotrata yeso mako ɗo, kala zunubaji ɗi o laari ɗum be gite mako fu. Non to o looti juuɗe mako wurtodake be ndiyam nangardam mako ɗam o lotri juuɗe mako ɗo, kala zunubaji mako ɗi kanko man ɗo o memri ɗum be juuɗe mako. Non to o looti kosɗe mako wurtake kala zunubaji mako ɗi o yahi ha muɗum be kosɗe mako. Ɗaɓɓan kadi zunubaji man deydey ko wolwana ɗo zunubaji laatiɗi pamari, kanjum man ɗo ɗi laataki ɗum gedde mawɗe. To kadi derɗirawo ɗo man ɗo ɗum wanginanan en ɓural nangardam be darja nangardam. Wari ha deftere Allah kongol jawmirawo ɓangiɗo, kangol man ɗo ngol wolwani en, ngol wolwani deydey ko latti ngol sappini en deydey ko latti wajibi kuwen ɗum ha nangardam. Nder ɗon man kongol jawmirawo ɓangiɗo biyangol ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kadi aya kaɗo ka sappini en deydey ko laati wajibi dow meɗen kuwen ɗum ha nangardam meɗen. Kanjum man deydey dammuɗum aya man ko ka sappini en kawi ya ayyuhallazina amanu, ka ƴewno jawmirawo ƴewnorake en ha ɗo be sifa mbotka, kanjum wonte sifa imanaku. Jawmirawo wi'ata ya onon nuɗɗinɓe. Kadi modiɓɓe mbi to a nani ha deftere Allah ya ayyuhallazina amanu, an man ɗo a ƴewnorama be sifa mbotka kaɗo, an man ɗo hokku hetta kadi deydey ko tammi wargo ɓawo a ƴewnama be sifa mbotka ka, hetta ɗume jawmirawo tammi wi'goma ɓawo ɗon hokku ɗum ahammiya. Ngam imma ɗum umrore jawmirawo tammi umrugoma ɓawo o ƴewnakema man, walla bo ɗum haade o tammi hadgoma ɓawoni o ƴewnakema be sifa tilimka kaɗo. Kadi ɗon man jawmirawo wi'ata ya ayyuhallazina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, idha qumtum ila salati, onon man ɗo toni on ngari ummanago julde moɗon, toni on ngari on giɗi ha ummanoɗon julde moɗon, kadi faghsilu wujuhakum, onon man ɗo loote gese moɗon, mana man loot yeso maɗa man kuɓidina lotgo yeso maɗa man. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, kadi non bo loote juuɗe moɗon bo ha gaddon diga hoore koli maɗa ni ha gadda ha coɓɓuli maɗa, mana man coɓɓuli nasta nder ko lootete. Kadi ɗo man bo loota juuɗe maɗa man bo banniɗo man ɗo. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum, kadi non masme hoore moɗon ko'e moɗon bo, mana man diga fuɗɗam furude gasa ha tinde maɗa ɗo puɗɗa masma diga ɗon man ha gartira ha ragare furude gasa ha hoɓɓudu maɗa, non lortina juuɗe maɗa ha gartira ha ɗo man. To kadi ɗo man ɗo ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Non kadi loote kosɗe moɗon bo diga hoore kosɗe koli kosɗe maɗa man ni loota kuɓidina ha gadda ha kolɓule maɗa, mana man kolɓule nasta nder ko lootete. To kadi aya kaɗo ka sappini en
deydey ko latti wajibi kuweten ɗum ha nangarɗam ka sappini en dow ko latti wajibi dole kanjum man ɗo loten ɗum ha terɗe nangarɗam meɗen. Non wari hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata la tuqbalu salatu ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda. Kadi jawmirawo o jaɓata julde goto moɗon fu kanko man ɗo to o yewramani silto kanko man ɗo o nangi. To kadi aya ka be hadisewol ngol kanjum man ɗo ɗum sappinan en wajibago nangarɗam. Kanjum man ɗo ɗum sappinan en wajibago nangarɗam. Ɗon derɗirawo julɗo ɓawo a faami nangarɗam ɗo kanjum man ɗo ɗum sarɗiwol nder sarɗiji sahago julde ɗum wajibi bo dow meɗen yeeso juulen man ɗo singonen en ɗon nangi man. Kadi derɗirawo hani an man ɗo to a wari jotta kam a nangan man ɗo hani boɗɗum an man ɗo gigga hunduko maɗa be siwakewal. Kanjum man ɗo ɗum lattake nder kuuɗe boɗɗe ɗe annabijo huwanno ɗum. Kanko man ɗo latake to ni o yiɗi ha o nanga o yigga hunduko mako be siwakewal. Kadi ɗo man ɗo wadgo ɗum boɗɗum derɗirawo julɗo. Non kadi ɓawo to a yiggi hunduko maɗa be siwakewal ɓawo man bo hani an man ɗo kaɓɓa anniya nangarɗam man, kaɓɓa anniya nangarɗam man. To kadi haɓɓugo anniya man ɗo na ɗum hunde nde bolwata, a wolwata be ɗemgal maɗa. Haɓɓugo anniya maɗa man ɗo innama ɗum hunde nde nufotoɗa ha nder ɓernde maɗa. Kanjum man ɗo ɗum nufaye, anniya ɗo ɗum nufaye mo nufotoɗa nder ɓernde maɗa a wolwata ɗum. Kadi nufoɗa anniya man banniɗo an man ɗo a nangan. Kadi to a haɓɓi anniya man banniɗo derɗirawo julɗo an man ɗo ɓawo ni a yiggi hunduko ma be siwakewal a haɓɓi anniya derɗirawo julɗo an man ɗo bismoɗa. Kadi bismago man ɗo ɗum hunde hande. An man ɗo bismoɗa ha fuɗɗam nangarɗam maɗa man bi'a bismillah, nden loota juuɗe maɗa ɗo ha gadda ha ku'uje maje, loota juuɗe maɗa man banni marraje tati. Kadi to ni a looti juuɗe maɗa marraje tati banniɗo man ɗo derɗirawo julɗo an man ɗo cotta ha lotgo juuɗe go. Kadi bo garta ha jotta kam ko a ndiyam man ɗo, ko a ndiyam an man ɗo gusɓoɗa. To a ho'i ndiyam man ɗo ko a ndiyam ha juuɗe maɗa ɗo gusɓoɗa corkinoɗa, kanjum man ɗo kuwa ɗum bakin marraje tati. To ni a looti juuɗe maɗa an man ɗo ko a ndiyam be juuɗe maɗa man ɗo gusɓoɗa gaɗa ndiyam man ha juuɗe maɗa nden corkinoɗa be luttuɗam man ɗo he'ante ha wusɓago be sorkinago man fu nyeɗande woore nde nyeɗata be jungo maɗa. To a nyeɗi ɗo foti gusɓoɗa luttuɗam man bo corkinoɗa pifta banniɗo man ɗo derɗirawo kuwa ɗum marraje tati. Kadi to ni a wusɓake a sorkinake a fifti marraje tati man ɗo kadi an man ɗo cotta ha ko garta kadi bo ha lotgo yeeso. Ko a ndiyam man be juuɗe maɗa an man ɗo loota yeeso maɗa diga puɗruɗe gasa ha fuɗɗam fuɗgo puɗruɗe gasa ha tinde maɗa ɗo juutirga yeeso maɗa man ha garta ha ragare wokkude maɗa. Non jajirka yeeso maɗa man bo puɗɗa diga nofru maɗa nyamru nduɗo ha garta ha nofru maɗa nandu. Kadi nokkure nde ɗo lotata ɗum ha lotgo yeeso maɗa, mana man loota nokkure ɗo man ɗo loota yeeso maɗa man ɗo ngo fu mago kuɓidinago lootago kango man bo marraje tati. Kadi derɗirawo ɓawo a looti yeeso maɗa marraje tati kadi bo garta derɗirawo ɓawo ni a looti yeeso maɗa man ɗo garta koca ndiyam go nyeɗa ndiyam marrare wonde loota juuɗe maɗa puɗɗa diga hoore koli maɗa ɗo ha gadda ha coɓɓuli maɗa, puɗɗa diga hoore koli maɗa ha gadda ha coɓɓuli maɗa nasta nder ko lootata. Kadi loota puɗɗira be jungo maɗa lattingo nyamo lootago banni man kuɓidina marraje tati. Den garta ha jungo maɗa nano kango bo puɗɗa diga hoore koli maɗa ha gadda ha coɓɓuli nasta nder ko lootata, loota kuɓidina banniɗo man bo marraje tati. Kadi derɗirawo to a waɗi banniɗo man ɗo a looti juuɗe maɗa marraje tati man ɗo a fuɗɗiri be nyamo a tokkitini nano. Kadi ɓawo ɗon derɗirawo ko a ndiyam cofna juuɗe maɗa man be ndiyam nden kadi masma hoore maɗa puɗɗa diga puɗruɗe gasa maɗa ha tinde maɗa ɗo
masma ha gadda ha ho'udu maɗa nden lortina juuɗe maɗa man ɗo banni kadi bo gartiraɗe nden masma noppi maɗa kadi ɗo man ɗo an man ɗo loota kosɗe maɗa man ɗo marraje tati puɗɗira kosgal ma nyamal lootangal diga hoore kolini ha gadda ha kolɓule kosgal man banni ɗo man ɗo lootangal marraje tati non garta ha kosgal maɗa nanal diga puɗɗira diga hoore kolini ha garta ha kolɓule maɗa nasta nder ko lootata kadi to a looti banni ɗo man marraje tati nden ɓawo ɗon derɗirawo julɗo ɓawo ni lotgo ma kosɗe maɗa man ɗo kadi an man ɗo mbi'a ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin kadi mbi'a do'are ndeɗo kadi ɗo man ɗo toni a wi banniɗo hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi omtane an man ɗo dammuɗe aljanna 7 nastirangal giɗɗa fu. To kadi derɗirawo julɗo deidei ko bolwanɗen ɗo kugal nagarɗam sifa nagarɗam deidei no bolwuɗen ɗo mana man a seni terɗe maɗa banguɗe accu ko arti nagarɗam man masalan a fuɗɗino diga senago ha yewre lattinde maunde masalan ban yiwago janaba walla bo ban yiwago masalan ha ɓesgu walla bo yiwago ha al'ada ha timmugo al'ada non ɗo man ɗo a senake ha gewe lattiɗe mawɗe ɗo non a warti ka a senake ha maje be giwam non a warti ha gewe lattiɗe pamare masalan ban senago ha cofe cewɗe walla ha cofe lorɗe ɗo man ɗo a senake ha majum kadi senuye man ɗo laatake kanjum man ɗo ɗum fu majum ɗo ɗum senuye ha terɗe maɗa banguɗe kadi woodi tergal cuuɗingal marɗa nder ɓandu maɗa kangal kam ngal lotatake be ndiyam banno giwiɗa walla banno nangirɗa walla banno pitinoriɗa kanjum man ɗo tergal man ɗo ngal lotatake be ndiyam innama kangal man ɗo be ɗume cenratangal a senran ngal be kalimatu tawhid kanjum man waɗi to a timmini nagarɗam maɗo bi'a ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin kadi to a wi banniɗo a seni tergal maɗa tergal nder man ɗo kanjum laati ɓernde maɗa a seni ɗum ha hawtango Allah a wohɗitini Allah to kadi ɗo man ɗo latto senuye maɗa an man ɗo timmidiɗɗo be man ɗo kadi lattoɗa an man ɗo a ɓi adamajo laɓɗo timmidiɗɗo ngam man kadi maɓɓitine dammuɗe aljanna 7 nastira ngal marɗa haje fu nder maje jawmirawo fondu en nangirgo nagarɗam ban deidei no wari ha sifa deidei ha no aya ɗo ka sifinori en be no wari ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama kadi fondu en bo be laɓɓingo tergal meɗen ngal nder kanjum wonte ɓernde kadi ngam lattoɗen enen man ɗo en seniɓe senuye lattiɗo banguɗo be senuye lattiɗo cuuɗiɗo kadi ngam man jawmirawo waɗa en nder yimɓe aljanna muɗum jawmirawo fondu en ha majum. En bolwanan ha jonde men ɗo sifa noyi nyawɗo juldata jawmirawo ɓangiɗo o waɗi shari'a meɗen o waɗi dina meɗen ɗo ɗum dina koyka ngam man wala caɗɗum ha maka ngam man jawmirawo o shar'ani en goɗɗo toni o laatake o nyawɗo jawmirawo hoytinanimo deidei o mara sifaji keraɗi kanko man ɗo no o juldata ko ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj jawmirawo o waɗay dow meɗen ha dina islama ɗo saɗirma ko ɗumejum dina man ka koyka jotta kam nder hoygo dina man ɗo ko wonte asli ɓi adama kanko man ɗo o juula o ɗon dari to ni laatake kanko man ɗo o nyawɗo walla bo larura gonga fe'anake mo deidei ko haɗata mo julgo kanko man ɗo o ɗon dari ɗo jawmirawo hoytini ha ɗo daknanimo kanko man ɗo o juula o ɗon jooɗi ngam larura nyaw walla larura gonga deidei ko haɗata mo kanko man ɗo o juula o ɗon dari ngam man ɗum hollan en dina meɗen ɗo ɗum dina koyka ɗum dina ka wala saɗirma ha muɗum nder ɗon man
nyawɗo kanko man ɗo toni o ko wonte asli ban mbiɗen ko wonte asli ɓi adamajo wajibi dow mako o ɗon juula kanko man ɗo o ɗon dari. Toni fe'anake mo nyawu kanko man ɗo o wawta darago, ɗo man ɗo shari'a hoytinanimo daknanimo kanko man ɗo o juula o ɗon joɗi. Ko wonte asli ha hoytinma ha ɗo ɓi adama foti o laato kanko man ɗo o wawan darago amma o wawata nangugo ruku'a. Ha ɗo ko woni dow mako kanko man ɗo o daro o waɗa ko deidai ko laati fu o janga surawol janga jiido, to o janga jiido o wadda surawol o tokkina, to ni o wari ha ruku'a o laatake kanko man ɗo wodi larura ko hattamo o wawta wadgo ruku'a man ɗo, kanko man ɗo ha ɗo o sappo ha ruku'a man ɗo be hoore mako, mana man o lesno o hollina kanko man ɗo ban o ɗon dilla ruku'a man amma o wawta ruku'ugo man, amma be non man fu si o sappo be hoore mako, mana man kanko man ɗo o lesno o waɗa ban kanko man ɗo o ruk'an man. ɗo wonte yakewol aranol. Jotta kam noy kanko man ɗo to o laatake darago go kam o wawata ɗum sam, o wawata darago sam non, to ɗo man ɗo shari'a daknanimo kanko man ɗo o jooɗo. Foti jonde man ɗo laato to o joɗake o wawan yahago waɗa sujuda kam ha lesdi o juula kanko man ɗo o ɗon joɗi dow o jooɗo jonde o jooɗo o laato o ɗon ferli, nden kanko man ɗo o janga jiido o janga surawol ha ruku'a man ɗo, kanko man ɗo o sappo ha ruku'a, amma foti laato o wawan yahago sujida kam to ɗon joɗi tuggugo juuɗe mako yaha sujida ɗo kanjum man ɗo o wawan ɗum. Ha ɗo kanko man ɗo o dilla o tugga juuɗe mako o yaha o sujida ban to ban sujidere wayi o sujida, ngam ha ɗo man ɗo larura mako kanko man ɗo darago wonte o wawta, amma o wawan o juula jojonde o yaha o sujida be tinde mako ha lesdi. Ɗo man ɗo o jooɗo o juula jojonde man ɗo deidai to o wari o ruk'an o sappo be hoore mako, to ni o dillan sujuda bo o dilla sujuda man o yaha o sujida ha lesdi man, nden o lorto o jooɗo. Laato ɗo bo sifa man banniɗo. Foti bo o laato kanko man ɗo o wawan joɗago man amma o wawata yahago sujida be tinde mako ha lesdi. Ɗo man bo o jooɗo kanko man banni o juula jojonde man, wakkati ruku'a o lesno o waɗa juuɗe mako dow dawɗe ako o lesno, nden to o wawan yahago tugga juuɗe ako ha lesdi, ɗo man bo o tugga juuɗe ako ha lesdi, kanko man ɗo o lesno latto deidai lesnago mako ha ɗo turago mako man ɗo ɓuran ɗuɗgo dininta turago mako mo ruku'a, o hutinira banniɗo man. To laatake tuggugo juuɗe mako ha lesdi lesno wakkati sujuda go bo o wawta ɗum, ɗo man bo foti o laato kanko man ɗo o lesno banniɗo man ɗo be hoore mako man ɗo o sappo be hoore mako, laato sappago mako man mo sujidere ɓuran sappago mo ruku'ere ha lesgo, o hura banniɗo man. Ɗo man ɗum fu majum ɗo ɗum sappinan en hoytimma be hoygo deidai ko woni ha shari'a meɗen. Ha ɗo man toni ɗo wonte sifa deidai sifa lattiɗo timmidiɗɗo, noyi hani nyawɗo kanko man ɗo o julda ha yakeji mako lattiɗi feere feere. Jotta kam laatake ɗo ka en bolwani haala joɗago timmi en cottan garten. Jotta kam o tawi o wawta julgo kanko man ɗo o ɗon joɗi, amma o jojonde go bo o wawata. Jotta kam darago o wawata, jojonde o wawata, amma o wawan julgo kanko man ɗo o ɗon waali. To ha ɗo man bo shari'a wi'amo dagake, ɗo bo dagake, ndeni larura yottinma ha banniɗo man ɗo julde a accata ɗum jul'a ɗon waali man. Amma ko ɓurata to ni a wawan julgo an man ɗo a ɗon waali gal wuttuduma nyamru, ɗo man ɗo mbaloroɗa wuttudu maɗa nyamru man ɗo kucita gal alkibila, mana man kucitina yeso maɗa gal alkibila, ɗon waali gal wuttudu maɗa nyamru man ɗo kucita be yeso maɗa gal alkibila. Ɗon man ɗo ngaɗa banto a ɗon juula man janga surawol jiido, gadda surawol tokkina,
laatoɗa aɗon wali gal wuttudu maɗa nyamru man. Nden ha ɗo man ɗo to ni lattake a wari jotta ka a nangan ruku'a an man ɗo ngaɗa ban a turoto an hoore maɗa be ɓawo maɗa, to yottake a wawan ha dimbugo be ɓawo maɗa man ngaɗa ban a turoto, ngaɗa ban niɗo man ɗo kam ngaɗa ɗum do a waɗi ruku'a. to ni laatake jotta ka a ɓamtake ha ruku'a go, jotta kam luttanma sujididgo go kadi bo latto dimbago maɗa man ɗo sappago ma be hoore maɗa be ɓawo maɗa man, to ni yottake a wawan be ɓawo man fu ɗo man ɗo ɗum latto ɗum ɓuran ɗuɗgo kanjum man ɗo dininta no capporinoɗa wakkati aɗon joɗi. to laato dow sifa kaɗo ɗo man ɗo ha julgo an man ɗo aɗon waali. to ni laatake jotta kam ɓawo maɗa a wawta dimbugo ɗum aɗon waali man, amma a wawan sappago be hoore maɗa, ɗo man bo keynitoroɗa be sappago be hoore man, amma fu kadi ngaɗa no cendidira hakkunde ha sappago man ɗo hakkunde sujidere be hakkunde ruku'ere be sujidere. to ni a sappake seɗɗa be hoore maɗa wakkati ruku'ere, latto ko cappotoɗa man be hoore kanjum man ɗo ɗum ɓura ɗuɗgo wakkati sujidere, ngam ha sappago mo sujidere sendidira be sappago mo ruku'ere. to ni laatake jotta kam julgo a wawta julgo aɗon waligal wuttudu maɗa nandu nyamru man ɗo man ɗo foti julda an man ɗo aɗon waligal wuttudu maɗa narru. to ni non man bo a wawata, foti jula an man ɗo lattoɗa dow aɗon wali telli ma'ana man kosɗe maɗa kucitagal alkibila, aɗon wali telli kosɗe ma ɗon kucitigal alkibila. to heɓoto wona an man ɗo aɗon ɓamti hoore maɗa seɗɗa go ɗon towi gal wakere hoore maɗa man wonata ɗo, keɓa ko gaɗɗa ha ɗon to ɗum waflare ko nandi e muɗum, wona hoore maɗa man ɗo ɗon ɓamti seɗɗa go ngam keɓa ha ɗon man ɗo no ɗum wallite ha sappago mo ruku'ere be sappago mo sujidere. ha ɗon man ɗo ha sappago man ɗo to ni a juuli an man ɗo dow aɗon wali telli man bo ha ɗon man bo wona sappago maɗa, to ni a sappake banni wakkati mo ruku'ere, to yake sujididgo jotta ka a dillan sujida sappago maɗa man ɗo ɓura deidei no gadnoɗa ha yake ruku'ere. to ɗo bo julda dow yake o ha dow aɗon telli ɗo en cendiri be julgo wali kadi bo garten jotta kam a seedai an man ɗo a wawta juldugo jojonde, a wawta juldugo wali wuttudu walla aɗon telli man ɗi fu maji a wawtaɗi. to ha ɗo man ɗo jotta kam shari'a daknanima an man ɗo juula be anniya ha nder ɓernde maɗa. ko ɗum famnata en ni ɓi adamajo fannu kanko man ɗo oɗon nder hakkilo maako o sottai dow hakkilo maako, oɗon dow hakkilo maako kanko man ɗo wi'atake mo accu julde, wi'atake mo larura maɗa kaza waɗo nga yottake an kam accu julde, ngam man ha ɗo bo ɓe mbi ɗi fu maji to o wawata bo jotta kam o juula be anniya, jotta kam oɗon no yake maako no o woni fu ɗo o haɓɓa anniya nder ɓernde maako. jotta kam foti mbi'en ban yake maako oɗon kanko ka o wawta dimbago ɗum da ɗum ɓi adama banniɗo, amma o wawta dimbago ko ɗumejum. to ha ɗo man ɗo mbi'en mo an man ɗo haɓɓu ndeni aɗon luttiri hakkilo ma andi bo an man ɗo julde ɗon dow maɗa kam, haɓɓu anniya nder ɓernde maɗa an man ɗo a juulan. to a haɓɓi anniya janga surawol jiiɗo, gadda surawol njowa an man ɗo be anniya ha ɓernde maɗa, nden to ni kaɓɓa nder to a wari ruku'a kaɓɓa anniya ɗo kam ɗum ruku'a ban a rukni ngaɗa deidei masalan subhana rabbiyal azim ɗo man ɗo fu aɗon haɓɓi anniya ɗo man ɗo ɗum ruku'a. kadi bo to ni ɗum sujuda bo dilla nder be anniya maɗa non mbiya ɗo bo ɗum sujuda ɗon haɓɓi anniya ɗo man bo ngaɗa subhana rabbiyal ala deidei ko mbawɗa ha ɗo man ɗo, to juula dow yake oɗo, juula
ɗo man kam warti an man kam juula dow yake o, yake julgo man ɗo be anniya, an kam julde maɗa ɗo be anniya. Jotta kam wi'akama a wala gal wuttudu, wi'akama wala aɗon telli dahama an kam, amma wala ko mbawta ko ɗume. Ha ɗo man shari'a daknan ma, hoytinan ma, wima jul be kuuɗe julde fu gaɗaɗe be anniya nder ɓernde maɗa. ɗo man ɗo laato julde maɗa man ɗo nde sahinde, nde laato bo nde jaɓande. To ɗo man ɗo deidei ɗiɗo hoytima ngaɗo ko nga sappinta en fu, nga ɗon sappina en wala ko watta ɓi adamajo kanko man ɗo o acca julde, wala larura ngaɗo ni nga yottake kanga kam wi'ama ɓi adamajo accu julde, larura man ɗo nga wala. Ngam man ɓe ittitini ɓe mbi'ata sina laruraji ɗi jawmirawo waɗi ɗum ha rewɓe, kanjum wonte ban debbo to o laatake kanko man ɗo ɗon ha al'ada mo hayla walla o ɗon nder ɓesgu, yakeji ɗi ɗiɗi ha maji tan wi'ete goɗɗo ɓi adamajo accu julde, ha yakeji ɗi ɗiɗi kanji man bo ha rewɓe ɗi gonata, ha ɗo man tan wi'ete ɓi adamajo accu julde. Amma ko lutti non fannu ɓi adamajo o ɗon nder hakkilo mako, wala larura waɗeteni wi'emo kanko man ɗo wayne an man ɗo accu julde, larura ma nga kam nga hitake an man ɗo acca julde. To ɗo en ɗo wonte deidei sifa julgo be anniya nder ɓernde muɗum. ɗon yotto ha yakeji goɗɗi bo, jotta kam ndeni yottake ɓi adamajo ɗo kanko ka wala ko o wawta sam julde ma yottake ha o julan be anniya nder ɓernde mako. wonan kanko man ɗo ko o wodi yakeji goɗɗi bo ndeni yottake daknanama mo banniɗo, daknante mo yakewol gongol bo en mbi ko latti wajibi dow julɗo kam kanko man ɗo o seno wakkati o julata. To o tampi ha senago man ɗo ngam sababu nyawu, ɗo man bo o tamo, to ni o wawta kanko man ɗo, to ni o lattake kanko man ɗo ha senewego o wawata ngam nyawu mako, daknanama mo kanko man ɗo o tamo. To tamamuyego kanyum man bo o tampi o wawata ha muɗum, o wawata senago, o wawata tamago, ha ɗo man ɗo yani dow mako kanko man ɗo senuyego ɗum yani dow mako, kanko man ɗo o juula dow yake mako wondo ko o senaki man bo ban mbiɗen to ni o wawta julgo be kala yakeji fu o juula be anniya, ha ɗo bo o wawai senago be yakeji fu, na senago man mo ndiyam walla mo tamamu e senuyeji man ɗi fu maji o wawai ɗi, kanko man ɗo daganake mo o juula dow fodde yake mako, o juula dow fodde yake mako. Ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata en fattaqullaha mastaɗatum, woni dow meɗen kulen jawmirawo deidei no mbawɗen, deidei fodde bawɗe meɗen. To ni yottake yake o ɓi adamajo o wawta kanko man ɗo o seno be ndiyam o juula, o wawta o tamo o juula, ɗi fumaji o tampi larura mako man hitake o wawta wadgo ɗi, ɗo man bo mbi'en mo ha jotta julman non, jul dow yake maɗa no gonɗa fu ngam hurugo deidei no aya kaɗo ka wi en. Nden jawmirawo ɓangiɗo o wi en wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, jawmirawo o waɗai dow meɗen ha dina mako ha gacce, o waɗai ha meɗen saɗirma, o waɗai ha meɗen torra ko kaye ha dina meɗen. Ngam man kadi to ni en jottake ha yakeji ɗi, enen man ɗo ɓi adamajo man ɗo mbi'en mo jul dow yake mo gonɗa fu. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.